coftal ɓallimen Aissatou Ly fulfulde fofo mon yewtere coftal ɓallimen alet hande de en kalat ko haɓɓodi e golle fettoɓe Afrique naɓe tawaɓe e club aji gonɗi to Europe ko heewi e championnat ji hikka to Europe timmi ene hani daren darde e ɓiɓɓe Afrique naɓe ɗin club aji goɗɗum yiɗen yewtidde woni alhaali Cameroun ɗo e jonte ɗiɗi mbiyanni ko famɗi jonte ɗiɗi kawodiri e qualification kawguel manguel adunaru mbaɗan yoga e eltoɓe peññini doggol fettoɓe mumen e ɗe kawodire kono Cameroun kam jaam heɓaka ma en jewtid ɗum hono noon pellital FIFA faadi e Guinée équatorial haade min yewtidde ɗum foof noon tedduɓe en garan joni e kawodiral timmal Ligue des champions CAF baɗɗo hanki hakkunde Al Hilal Al Ahli jafoɗon e AS Tunis. fulfulde on calminama lawol gongol mi salmini kadi heɗotoɓe men ha heɗɓe karallagal ngal kono ko adi foof noon ko salminde ɓe gondumi ɗo ene e dingiral ngal walla e haalirde nde Aruna Dem a salminama a wiyama bisimilla ma. a salmitama Aissatou hettiɓe ne calminama. eyo anne Dieynaba mi salminima mi accuma calmina heeɗiɓe ɓe. mi salmitimama Aissatou en calmini hettiɓe kala e joɗiɓe ɗo ɓe. mi yejji sohna Dieynaba Sow. ɓurde Abdoulaye anne a salminama a wiyama bisimilla ma. eyyi kay Aissatou jarama mi salmini heɗiyankoɓe refi fulfulde o fof. Abdoulaye konngol artema ene wayno hanki Al Ahli heeɓi wuni kadi. eyyi Aissatou no mbiɗa noon hanki ngal diɗɗal Al Ahli ƴetti desewal ngal caggal nde ɓe fowli Espérance Tunis loggel gotel e kowal e ko yowiti e timmal gartol Ligue des champions africaine ɗum ko caggal ɗe diɗɗe ɗiɗi waɗuno kowal e kowal ka jahol humpito Mamadou Jonga Siba. ko ende fijirde stade international de Caire yeeso bamboɓe ɗuuɗuɓe ngal diɗɗal Al Ahli jaɓɓino Espérance Tunis caggal ɗe diɗɗe ɗiɗi sertirde kowal e kowal ko lefol aranol Al Ahli d'Égypte ko loggel gotel woni ko fooliri ngal diɗɗal Tunisie ngol loggol ko gila ko Silma Nayaɓo wonno ko naati kono ko Roger Ben Boris Ahlou fijowo Espérance woni ko naadani hoore mum ngel loggel kono ngal diɗɗal Al Ahli heɓuno jolle ɗuuɗuɗe ko dumunde aranere e ngal tindodiral timmal Ligue des champions Afrique koko dumunde immere ngal diɗɗal Espérance ɗaɓɓi jolɗe fota kono ɓe wawano waɗude loggol saabu ngal diɗɗal Al Ahli Sporting Club wawno hiwgol ngel loggel fota ɗum hino firi wondema Al Ahli hino ɓuuri Espérance Tunis e diɗɗi Afrique ɗen fou e hanki ɓe ɓurtuno jogitagol desowal maɓɓe ngal ɓe naɓuno rowani hikka woni desowal 11 e taarika ngal kawrita Ligue des champions Afrique ko ɗum waɗi ɗuuɗuɓe ko Real Madrid Afrique noddirta ɓe. e kay wonno humpito Mamadou Jongasi Ba Aruna Dem en heeɗima en Dieynaba en heeɗima humpito Mamadou Jongasi Ba en wayno Al Ahli e Espérance mo Tunis sa ƴeewi kamɓe ɗin diɗɗe ɗiɗi nawi ko ena tolno deseji 17 hakkunde mabɓe hande holko saabi Aruna ɗe diɗɗe ɗiɗi no poɗodira ko ɓuri kon tentude ngal desewal Ligue des champions africaine. eɗen mbawi jaggude wonde to ɓe tolniɗo kamɓe ɗiɗo so ɓe kawri tan noon foti wawde yarude caggal ɗum noon aɗa andi ɓe poɗodirta won hedde dow e leyɗele Afrique kamɓe ɗiɗo ko wiyete tuba hankore rivalité mawɗo waɗi hakkunde hande e banggue foof noon wona tan e fettugal e sport mo wawi wonde foof Égypte e Tunisie hande ɗo tolniɗo poɗodirgal nan muusi no fewi yawti ni en hen sahaju no yawtani cadre pijirguel tan eɓe pawo ɗum nde ganduɗa hankkadi laamuji de koye min natta hen ɗum noon so yeehi ha tolnima ɗon no wawi jaggede poɗodiral so heeɓi hakkunde mabɓe won nattata hen heewi ganduɗa henne no jammina tottira ndimation goɗɗo fate pijirgol ngol no fonno yarude ni hande ko ɗon tolniden sa ƴeewi hakkunde Égypte Al Ahli e Espérance de Tunis so ɗon yimɓe kewɗi tolni hen. Abdoulaye yontere yawtunde mi sikki en kaalino ko waynima he Al Ahli kañum hebno laabi 11 ɗum
ɗum ɗo ɗum desewal ngal arti watti laaɓi 12 mi en kaalino yontere yawtunde nde mbate hawde diɗɗal baagal ni ene weeɓa kanko Diongasi o haali ɗum Abdoulaye wonde Al Ahly kañum woni Real Madrid Afrique Dieynaba Anne hol yiyanima hen ko no mbiɗa ni tan Al Ahly kam kañum woni Real Madrid Afrique kadi leyɗele mabɓe ɗe ɗon kañenne to banggue club aji kamɓe ɓuuri hen darade sabu sa ƴeewi hande sa itti so wona Al Ahly kamɓe leyɗele mabɓe no sa ƴeewi hande Égypte Maroc Tunisie kañen keedi dow ko adi leyɗele goɗɗe ene gara kadi Al Ahly ko diɗɗal ngal ganduɗa kala e saaha ene hollira hoore muɗum no yaaha ha timmode wadde sa yaadi e muɗum timmode kadi ha tendi kadi no Harouna wini kirodiral gongal hakkude kippuji ɗiɗɗi ko ni tan wawata yarude kadi oɗo saaha kam Al Ahly heddo eɗen ƴeewa tan ɗo e saahaji paaɗi wawi kippuji goɗɗi kañumen ne gara kono kamɓe leyɗele mabɓe ɗe kam ɓuuri hen tinnede Abdoulaye en keɗima ko Dieynaba haali ene wayno noon kanko Al Ahly kam ko laamiɗo mo sali rendude jappere nde e diɗɗe keddiɗe ɗe en keddoto ha hannde e haalde Abdoulaye a jarama haala fuku koyngel ɗo e jonte paaɗi eɗen mbawi wiide ñalaɗe walla mbiyen kawdire ñalaɗe tataɓere qualification kawgel manguel adunar fuku koyngel waɗata yo saaha noon eltoɓe ɓe puɗɗima hollidde fettoɓe mumen hanɓe taweɗe ɗe kawdire yeeru Sénégal ji Aliou Cissé Côte d'Ivoire kadi Emerse Faé hay Benin ko nandi hen kono to Cameroun kam jaam heɓaka taw hakkude jagorɗo coftal ɓalli e feka foot e ko yowiti eltowo kesso o Marc Brice hunde nde jiiɓima sanne Rufawu ene e ɓoggol ngol mataw walla en cuwa heɓde mo o suwa heɓede Rufawu eyo wadde ma en gartoy e makko kanko Rufawu ko artude e ɗo en ko artude ɗo en mate hande ngal luural jogorani addude caɗele mate ngal luural jogorani addude caɗele Harouna mi ara e ma mate ngal luural jogorani addude caɗele saabu en ji eyo mbeɗi sikki noon e banggue karallagal ngal jamɗe ɗe ɓe mbimi kanko Rufawu oman e ɓoggol ngol heeɓima eɗen mbawi jokkodirde e makko Rufawu a salminama yowa mi salminama Aissatou Ly mi salminake onon no heɗitoɓe RFI Fulfulde eyo mate aɗa wawi artude e holɗo luural ngal tolni hande hakkude feka foot e jagorgal coftal ɓalli Rufawu luural hakkude jagorgal coftal ɓalli e feka foot saɗa suɗanandu coftal tamrede koyɗe leydi Cameroun kadi ɗum o yehi yeeso seɗɗa e noon bo ɗum lortake machine ɓaawo joyi tati lewru jowabru Cameroun naɓe yelino ɗum timmi ha dow luural ngal ha wakkatire nde feka foot hawtade Samuel Eto'o e kuɗiɗiraɓe muɗum gonɗini Marc Brice bana eltowo kesso ha jaggaji ɗi jaratake leydi Cameroun no amma haɗon man wakere nde kuɗiɗiraɓe Marc Brice ɗum lammini woɓɓe e kadi ɗum lammini ɓe ha dow ɓen lamminaɓe be jagorɗo halfitinaɗo coftal ɓalli 4 lewru nayabru e ɗon man kadi ɗum acci tan no nayi en Marc Brice kamɓe ka ɓe jottinaka e ɗon man ɗum tawi be geɓe ɗiɗi e noon no ardiɗo goto bana Marc Brice ɗuɓɓe ɗo ƴamƴamtotira ɗum on kadi tambi latugo hagal kuɗiɗirago ngun ɗo majum on 14 lewru jowabbu kawteɗe e coftal ɓalli ngal wakere nde fukku ɓe gaɗi wullandu ha ñawobdu ndu coftal ɓalli leydi ndiɗo ɓe ƴewnugo ɗum heɓta dabareji daga to ɗum yahay yeeso machine ɓe sone lural ngal kadi ɗon man joɗɗe saare ndeɗo ngal wakere nde ɓen laatiɓe cuɓlaniɓe ngal wakere nde ardungal ngal ɗon man ɓe koosi aniyaji ɓe pasɗiɗgo lamminki ko waɗama Samuel Eto'o Rufawu hande jiɗmi ko pammina en hande hoto ɗum jogori battinde hol caɗele ɗum jogori addude e banggue coftal ɓalli e banggue fuku koyngel toon to Cameroun eno yawiri noon mbasa jurnude
ɗum laati ɗiɗi ngam arande tawon no kuuɓe toftal ɓalli haa gal wakkere nde fuku ha jagaji ɗi jataki ɗum darnama wakkatire o bo nde ɗum ɗo taska kawgel windere hitano ɓenaji ɗiɗi no gasa e joyigo leydi Cameroun fijanno ɓe leydi Angola e leydi Cap-Vert amma kadi ɗum darnama wakkatire nde ɗo wala ko ɗo huwe ha gal jagaji ɗi jatake ɗiɗaɓum bo laati ha gal wakkere nde FIFA toni patakeji ɗin e jarama ha gal wakkere nde FIFA e noon ɗum yotti ɓe keɓay narral hakkunde maɓɓe ɗum tammi ittugo leydi Cameroun ha jahargal fijo gal bakkije ɗe leyɗe Afrique e noon bo leyɗe duniyaru noon a jarama Rufaw en gartat ɗo ene e tan yewtidiɓe men Aruna en keɗima ko Rufaw haali ko ene wayno hande caɗele kewɗe ene toon to Cameroun ɗum ne kay ene jogori battinde ngal luural hakkunde Feka Fouta hakkunde maɓɓe e jagorgal coftal ɓalli e ko yowiti elto maɓɓe keso Marc Brice ene wawi battinde ha e kawdire kanɗe wadde ɗo e ñalaɗe kawdire qualification kawgel manguel adunaru fukko koyngel mata ɓe jogorani haɗede tawede ɗum no ɓe jaari ni mboɗo sikki ɗon ɓe payi ɓe sikkanoma ɓe dandiri haɓe jawti ɗon hankkadi saabu Samuel Eto'o woni gardiɗo fédération jaɓino ƴettude Marc Brice ganduɗa ministére des sports o suɓinowo eɗen gandi noon Cameroun que président de la république hoore mum suɓoto kañum yala décision no kala hono taƴe toon kañum taƴata laamu Cameroun président e premier ministre des sports wiye Marc Brice ɓe ƴetti Eto'o noon yaadani hen ɗum waɗi no nanna hen ha jeeya hen no hollira hoore mum kañum mate ɗum jogorani yaade ha o itte jonde makko kanko jeetati lewru wako ɗum Feka Fouta o wambori tan FIFA no wawi soɓe mbi eɓe guittamo hande FIFA daranomo hoto toon tan kanko woni yakar makko fof toon o loggi ɗum kono noon FIFA on woni yakar makko kadi o yeehi o jokki e darde makko ha ɗum jogori bonnande leydi makko mate hanani kadi o rutto caggal seeɗa no wawi saabu mboɗo sikki to ɗum ɓurani hande Cameroun ɗo tolniɗo ho yatira caggal woppaɓe haɓe jawtoɗo ɓe payiɗo par ce que le jaade jeetati lewru paaden ndu ɓe gori hawdude Cap Vert lewru hande ɓe goni hen woni lewru so ɓurani ni lewru ham timmi ɗum heddi noon hakkude ɗo e mabɓe Cap Vert ko balɗe sappo ne rewi sappo ha sappo e ɗiɗi ɗum noon aɗa andi hoɓe keddora natti hewde no fewi natti hewde min mbeɗe miijo mate ngal kawdiral eɓe jogori wadde ɗum so waɗani ne de ɗum woni kam so tawi ɓe koyɗanno tawede kawgel manguel adunaru hitade ujunnaji 2026 kam nattan maaro mbaɗa sikki maɓe jariti hen caggal saabu soɓe jahani kam coupe d'Afrique ko wona coupe d'Afrique mondial ko gacce e mabɓe kamɓe foof ha tengti e kamɓe fédération mbiɗa sikki tan ɓaade ɓe jeeyin haaɓe jariti caggal ɓe jahanno tan ɓe ɗumnini hen ne wawi noon ɗo e nden ɗo e balɗe sappo kam ne heewi yewtere ne heeƴi hen kadi ɓe jogdi yewtere ni ɗo e talata ɓe joddo kamɓe ɓe jewta no wawi nanodiral dañe hakkude mabɓe kamɓe woni fédération woni e entraîneur e kamɓe foof mbiɗa sikki noon mbiɗa wawi Feka Fouta woni koye gonga mum par ce que président kañum ni ne foti yaltinde hoore mum seeɗa ɓe gonani gonga mabɓe ala ko ala ni Cameroun haka kili he wiite hew kamɓe haw hayr garto ɓe jiirani kamɓe ciññini eɓe jogui convention dañde duuɓi jeenayyi ɗum woni ko ƴewtede no 2015 ha joni convention wi ho wonde so président fédération no wawi suɓade entraîneur ministére ne wawi suɓade joni kamɓe ɓe jeehi ha nder ɓe cuuɓima ronki yaade ministére o arti wi wonde convention ko ɗum wi jaltinen kayit o ƴeewen ho wi ho mbaɗen ɗum ko ɗon ɓe tolni hande foti woppidede hoore mum tan ɓe mbawa woppidede hoore o saabu kalis o comme no ɗo e leydi men ndi Aliou Cissé ha laamu yoɓat laamu wajetude kalis sénégal en fof ndendi walla Cameroun fof ndendi no tottuma mbima an mbatta ha welma no hande kadi gonga jogo o kañum hen haaju Feka Fouta alda e gonga saabu ko noon saria leydi nde wiide ko ma ƴewtede wayla saria on ɓe anda kono miɗo sa ƴeewi FIFA ha windi ɓe o ko ɗum wiiɓe ƴewtode convention ciññin kayit mo mbattono wono dardori nde dirirani wona hono tago noon ho beelion fof mbaɗon ƴewtode mo ɗum noon pono ho jabde he laamu ngu wi ho hande tan
soɓe jeehi ha yawti ɓe jottoɗo e laamu ngu ɓe kalda ɓe famda. ƴewno ɓe changiri kayi to ni kono sanka ɓe changani leyɗe ɗum men ɗe fof ko noon didori eyyi ɗo hamala convention ni ɗo ni délégation de pouvoir tan waɗi kono ho laamu yoɓat hande janggo e jaam so ministére des sports wino hankkadi Aliou Cissé ummo ɗo hala joɓowo lewru million ngaji nogas lewru fof so welama daro banggue koyngel ngel wawi hen on jii Cameroun ene jiiɓi sanne kono ha joni to Guinée équatorial ne eɓe gondi e caɗele mawɗe sabe en jii e ñaɗade ƴewtuɗe ɗe FIFA ƴetti pellital ngal noon fawi jokkoje e dow Guinée équatorial wiide kawodire mabɓe ɗiɗi ɗiɓe mbarno e ko yowiti e kawguel manguel adunaru qualification muɗum momtete walla ɓe poolama hay sinno ko kamɓe kawnoɓe joni ɓe poolama ɗum noon saabi ɗum e wi mabɓe ko petto mabɓe Emilio Nichou ɓe mbi ɓe piññi ɗum taw o hanano fijde ɓe mbi noɓe kaliri ɗum e konngol franciré woni un joueur inéligible min ɗum meɗe hori famde ɗum seeɗe holko ɗum firti tigui rigui e holko saabi ngal pellital bangal ni Arouna Deme ala sohna Dieynaba ka supporter Guinée Bissau mi yejjini koye kanko gadotto wona Guinée yende Guinée équatorial Dieynaba ko an haala saabu joni ko Arouna yandini konngol artema wadde Dieynaba yo an soɓe mbi joueur inéligible holko ɗum firti e holko waɗi kadi pellital bagal ni ƴetta faade e Guinée équatorial pellital bangal ni adi ko fof pellital ngal leeli ƴettede par ce que sa ari ha ɗum yawɓe coupe d' afrique ha keeɓi to keeɓi ɗo kanko ni woni ko hollirirno hen hoore makko ni ɗum fof feeñani ari ha ɗo henne feeñi tawi ko caɗele to banggue nationalité walla no wawi yawrude fof to hay so woni no o fettino to walla o fotino fettude to fettani hande kam so ari ha heeɓi ɗo kono so yitama way kono guyka ni guyka kam so yitama ala ko wawi waɗede so wona joomum wadde kanko holko saabi o hanano fettude e diɗɗal Guinée équatorial ngal o hanano fettude par ce que o wonno e leydi gonde woni Espagne o yino haw ɗumnendir toon mais so ari ga henne ne fonno hunde ne fonno ko hollirta o iwino hen ha laaɓi ceerɗo ɗum woni haala ka o te noon ɗum ɗon woni caɗele ɗe o iwani toon ha laaɓi ceerɗo si laaɓani taw wonde so ari o fetti ga hen addata ko caɗele so woni e coupe d' afrique o kaf kam yiyani walla o ɓenni toon so ari ha ɗo ko FIFA kam ɓuuri wadde vigilant taw koto banggue e kawguel fukku koygel kan ɗo e afrique ko kanko hokkanoma taw desewal ɓurɗo hewde loggi ɗi o nani e hikka ɗum noon ma taw kaf ene welsini eɗen mbawi wiide Abdoulaye kafe ne welsini so tawi joɗima acci ɗum ɗon ɓenni beele ko welsindare mi sikka ɗandi fewno ɗo sa wadde ɓe ɗani wadde kay sa ƴeewi saabu saria to banggue fuku koyngel saria FIFA ha saria CAF sa ƴeewi ko fayda ko saria goto landal ngal kay ko waɗi CAF acci ha o sayɗo FIFA ƴetti jukkoje fawi dow Guinée équatorial ɗum ko lamdal mi fama ɗum mi wawan famde ɗum Aissata eyo Arouna an hono pamɗoɗa ɗum aɗa andi ko pette ɗiɗi waɗi coupe d' afrique o ko CAF jeeyi kañum e règle uji mum no wawi woppirde hunde ɓenna coupe du monde noon ba paade no woni aduna o fof to hawroyto to no foti waɗoyde États-Unis Canada e Mexique 2026 to e duuɓi ɗiɗi toon no FIFA jeeyi kanko noon pelti ɗiɗi o fettide o fettani Guinée équatorial ɓe gañino ɗiɗi fof kamɓe kawno FIFA arti wi ɗiɗi fof ɓe tottama wonde ɓe jani ɓe kanko ne ma o jooɗo lebbi jeegom mbo fettanta hay goto aɗani kanko Espagne wonno toon no jibina hay sinno koreji makko yumma koye bamma fof Guinée équatorial jeeya toon no jibina toon no mawni toon no waɗanno football waɗa formé ha FC Barcelone caggal ɗum o yeehi o wi hankkadi o natti Espagne sohlanimo haw mawni waɗañi presque duuɓi capantati padima o yeehi o faati o wi wonde o hoota leydi makko mo fettoya toon kono noon no waɗi laawol ndewta mbiyete aɗa jabane ruttade leydi gondi enen en jii ɗum ɗo Sénégal wiyete binationaux en Kalidou Koulibaly en fof France gonno toon mawni jeehi ha pette équipe aji France garta paati Sénégal kanko noon no toon o rewno kono laawol dewtegol hankkadi ha wiye a change a itti ndi leydi a faati ga henne nde
ɓe FIFA jaggi wonde commission discipline FIFA jaggi ho rewna lawol ngol o rewani ɗum ha timmi caggal ɗum ɓe jiitu ɗum ɓe jii ɗum nder nde ɓe mbi wonde kala ho fettuno e nder éliminatoire jawtuɗo o ɓe liɓi eyyi kaf noon kañum kaf ƴewano ɗum sabu hay goto ko jet haalnani ɗum hay goto nodde wullitaki ha gayni hadi hay sinno won gullitinoɗo kaf no wawi jabde wonde kanko kon yummakko e bammakko ko Guinée Bissau Guinée Équatoriale jeeya wonde ɗum wona kono wawi caɗele no fettude toon e équipe nationale mi yiide toɓɓere noon oɗon jiiɗi yewtidde hen waktu o koko tongi min Abdoulaye mbiɗa yinno ni payen to Europe mi anda so tawi mamin mbaw limtude sabu ɗo joni ko silmaji joyi tan keddoreɗen o saaha noon eɗen kanno yewtidde ko fewti e championnat ji Europe sabu ko heewi hen timmi fettoɓe bal Afrique naaɓe hewɓe noon eɗe diɗɗe yoga e mabɓe mbaɗi golle payudinɗe Abdoulaye gadortoɗen koto France holɓe mbawɗa limtande en toon eyyi France eɗen mbawi limtude baɗo wono hono Aubameyang mo Olympique de Marseille hebdo desol Marc Viviane Foé UEFA Nabil Bentaleb mo Algérie fettanowo Lille Hakimi ey Maroc najo fettano PSG e ko nandi hen Kamori Doumbia ɓi Mali Brest ɓurɗo yodde loggol Lamine Camara e ko nandi hen woni Sénégal najo ey Aissatou to Premier League woni to Angleterre en mbi Angleterre ne Salah mo Égypte fettano Liverpool Nicolas Jackson mo Chelsea Gana Gueye mo Everton Mohamed Kudus ɓi Ghana mo West Ham to Liga o ne wayno ene waɗi fettoɓe mawɓe wonɓe toon eyyi toon to Espagne wono Brahim Diaz o Maroc najo fettano Real Madrid Youssef M Nesri mo Séville ha joni Maroc najo Mouktar Diahabi Guinée najo mo Valence noon Abdoulaye mi tongat ɗum tan ene watno Bundesliga o hay Italie Serie A o mbaɗo hono Cheikhou Guirassy Victor Boniface Tapsoba Kousnou to Italie Lookman hay El Bilal Touré ɓen fof hande sen mbi Afrique naaɓe ɓiɓɓe Afrique naaɓe wonɓe to Europe e diɗɗe gonɗe toon ene mbaɗa ko yooɗi ko fayidini ɓe mbawi limtede onon hande holno jiiruɗon ɓe limtumi gaaɓe e holno jiiruɗon golle mabɓe hikka e championnat ji ɗi toon to Europe eno yawiri tan moni fof kokkumi ɗum tan ko waktu goto walla mbiyen silma goto jinno wiide waktu kayen ngala ɗum silma goto Aruna koye ma gaddoto min jaggumi hen Cheikhou Guirassy min mbaɗa jaggi kanko ho waɗi hikka o no wawi wiyede kanko hen ɓuuri darde e fittoɓe foof goɗɗo mo mbawɗen yiide hen ne woni Iñaki Williams hay sinno sappo e ɗi tan o loggi Bilbao hikka so waɗi ho heewi hen kanko haali Lookman gañiɗo nanuɗo tati kanko hoye tahɓe haɓe jeehi toɓe ha Atlanta tolni ha gañi Europa League to kamɓe tatoɗa mboɗo jaggi ham hikka darde mabɓe no tiiɗi no feewi ɗum noon e mbawi jaggude an Dieynaba holɓe nanguɗa hande hakkille ma hikka min mi fuɗɗoro toon to France mi ƴetta Pierre-Emerick Aubameyang hay so woni Marseille ni dañi caɗele kanko kam omo holliren hoore mum feewi kanko ni ƴetti prix Marc Viviane Foé wonde o ganduɗa kam woni Guirassy kam ɗiɗo bunnaji rawane fayi hikka omo hollira hoore makko no feewi kam kamɓe hakkille men woni kamɓe ɗiɗo eyo Abdoulaye wadde anne mi accuma kaala eyyi kay no wiir noon ko Guirassy darde makko nen ko darde keptinade kono goɗɗum Aissata min ko jiimi hikka sa ƴeewi wono rowani Afrique najo goto championnat kawgel Italie woni Victor Osimhen kanko ɓurno loggude kono hikka sa ƴeewi woni Italie woni Angleterre woni France woni Espagne hay Afrique najo goto ɓurani loggude Victor Osimhen ari place jeetatomo jeeɗiɗaɓo Mohamed Salah heɓani ɗiɗaɓo Cheikhou Guirassy tan heeɓi place ɗiɗaɓo simi fayani ko ɗum waɗi mi sikku dal hikka Cheikhou Guirassy haysi tawi ka kan o yiyaka sabu mo joguino mo gañino kono mi sikku dal hikka ko kanko e woni Afrique najo lewru tataɓoru sa mois de mars kanko suɓano voilà mi sikku noon kanko dal hikka kanko ɓuri on hakkillaji moɗon nangi eyo Abdoulaye jarama mi yettawno noon ne eɗen kalno yewtidde walla haalde tan addude kabaruji jowiɗi e kawguel bal saabu dawal cakkitigal ngal
ene waɗa e o saha to Kigali to Rwanda eɗen mbawi wiide asdouane jiɗɗal Sénégal kañum ɓenni e nayaɓal timmal Al Ahli mo Libi kañum ne ɓenni e ɗiɗaɓal timmal ma en gartu hen hawnaki e kabaruji min paaɗi ɗum noon tedduɓe ko ɗo tongaten min jetti on heɗogol mon lobbol min jetti heɗɓe karallagal ngal Sara Doumbouya ha e Souleymane Ndiaye jettama min dokki on aadi alet arore e toɓɓe goɗɗe on jarama